Aɗa anndi ko tagi ɗum? Min hay, aɗa anndi information o. Mi annda, Souleymane Daouda Diallo yaltani, est-ce que a tottani ɗum? O yaltani ɗum. Jooni hanki yimɓe radio amen ɓe noddi. Eyyi, kono kamɓe nelduɗo image o. Kamɓe nelduɗo image. Salamu aleykum. Waaleykum salam. Innde ma, yettoode ma? Ko Mame Siré Diallo, coach ASC Tareji. Holno mbayɗa préparé match mon aujourd'hui? Bon, match o min mbaɗi ɗum préparé tan, kono min mbaɗirat préparé match aji amen toujours. Ko sukaaɓe min jogii, ene ndokkaɓe temps e repos. Parce que départemental o no muusi, ko ɓuri ko heen heewde équipe o ko hikka puɗɗi waɗde compétir ni nawetaan, haala haalani noon départemental. Donc ɗum takat ɗum min mbaawa forsude entraînement o de avant kam emin naata nawetaan, ko ɗoon préparation fof waɗi. Mais départemental o a waawaa waɗde préparé tawi wona mental o, mbaɗa feere aussi joueur uji mbaɗa récupéré no feewi, ni min mbaɗiri préparé comme no min mbaɗirat préparé match aji amen ñande fof. Est-ce que aɗa anndi équipe mo jouɗon hannde o, taw waɗi mo maîtrisé walla anndi? O, mi annda équipe mo jouɗen mo, tawi ko haalde goonga. Kadi mi heewaani waɗde focalisé équipe adverse. Ko mbele mi ara terrain tan, mi yii ko ɓe jouat ko, mi ƴeewa ko kaalanmi, ko mbaɗanmi conseillé joueur uji am. Mais l'essentiel ko force am mo jogii mo, joueur uji ɗi jogiimi ɗi, ko ɓeen mbaɗanmi concentré. E jeu am, football am, ko ɗum mbaɗanmi concentré. Mais goɗɗo addi, ko mbela nder match mi daña difficulté ji, mi waawa addude, mi waawa change ude. Mais oɗo équipe, franchement, mi meeɗa ɓe yiide ɓe joue, hannde woni première fois mbeɗa hawra e maɓɓe. Kono mbeɗa anndi mi hawre équipe aji ɓurɗi ɗum forde walla mi hawre équipe aji ɓurɗi ɗum mawnude. Holon système paworon hannde pour le bon fonctionnement de votre match? Bon, ko match mo ngannduɗaa hoore ma, sa fii jawta, sa fiyaama jooɗɗa. Donc wayi tan kono final ni en woni ɗon. Donc min ngarata ko surtout addude valeur football amen, hollirde vraiment emin jogii joueur uji, e rokkude sukaaɓe aussi chance maɓɓe keewɗo, e waasa waɗde maɓɓe pression, eɓe joue match o no fotiri ni en. Ko ɗum ɗon tan min ngaddi. Min ngaddi tan ko tactique amen e technique amen, e hoolaade ko min jogii ko en, e ñaagaade Allah mbele ma Allah wallu amen min njalta heen. Est-ce que tan confiance ko hannde mon nawto victoire o? Min toujours kam jogiiɗo confiance. Eyyi, parce que ɓeeɗo sukaaɓe, sa jogiima ɓe, a fotaani hulde. Eyyi, jogiiɗo ɓeeɗo sukaaɓe fotaani hulde, parce que so kala jiiɗo équipe o, koko yawat ɗum. Mais annda ko woni ko nder, woni ko nder ko jaambaraagal, woni ko nder ko yidde, ko plaisir, ko amour football tigi woni ɗon. Donc ko ɗum ɗon woni ɗon, wadde min mi alaa ko mbeɗa holo min. Min kala ko dañmi e match o, ko mi dañi ko ɓuri ɗum ɗon. Eyyi. Merci. Jaaraama. Salamu aleykum. Waaleykum salam. Innde ma, yettoode ma? O ko Amadou Mbodj, coach ASC Kawral, Njum Waalo. Holno mbaɗiɗa préparé match aujourd'hui o? Match o, comme d'habitude, hein. Comme d'habitude, waɗimo préparé comme d'habitude. Parce que adversaire o ko namdi ko tan ko ɗum gaddanmi. Ouais. Adversaire mo kawron hannde, est-ce que aɗa waɗi maîtrisé, est-ce que aɗa anndi ɓe? Non, mi anndaa ɓe, mi waɗaani ɓe maîtrisé. Mais aɗa anndi min so match de joue, mbeɗa jogii mes adjoints qui viennent superviser. Donc ɓe ngadda, so ɓe ngaddi, ko ɓe ngaddata ko, ko heen mbaɗanmi basé o pour, voilà, étudier mon adversaire. Holon système pawron hannde e terrain o? Système gañotonooɗo ñande fof tan. Waaw, taxaw dëgër rek, suul tànk yi. Waaw. Est-ce que aɗa jogii yaakaar hannde mon nawto victoire o? Ko kala no mbeɗa ara stade ko e yaakaar ngardanmi. So tawii tan mbeɗa ara stade mi ardata e yaakaar, mi woppat équipe Njum Waalo mi jooɗo, mi arta stade ni. Waaw. Eyyi, coach, an ko hannde ko mbaɗta conseil publiquement hannde, par rapport e oɗo équipe mo kawrata hannde? Eyyi, équipe mo kawratmi o, c'est une grande équipe, parce que ɗo équipe tokoso arani ɗo quoi. Kala équipe garɗo, c'est une équipe championne. Heddi noon ko le public, nous on joue devant notre public. Ko mbiyanmi ɓe tan, yo ɓe mbaɗ no ɓe mbaɗatno tan quoi. Parce que kamɓe ngoni doole équipe o. Donc yo ɓe mbaɗ no ɓe mbaɗatno tan, l'équipe aussi va essayer de faire de son mieux pour waɗde ɓe plaisir, inchallah. Merci. Merci beaucoup. Coach, bonne chance, hein. Gerte ɗe o ñaamra e, o ñaamra e gerte. Voilà, c'est parti pour entre les deux ASC, hein. Entre l'ASC Tereji et l'ASC Ndioum Walo. Voilà, on voit. Sabi, Ami Tine, ñooñu, ko ɗum de, ko ɗum. Alaa haala. Papa, c'est pas grave. Attention, Barla, Barla qui joue bien, le Barla. Allez, le Barla. Icardi, Icardi, attention, Marquinhos, Icardi. Attention, attention, Yatebela. Il a fait un long passe, directement, attention, attention. Directement sur Mamzo, Ramos, attention. A joyi, récupéré par Diwalo, oui, attention, là, il y a Mbodja, qui donne attention. Attention, attention, face à face, face à face, Sigil, Sigil, attention, ça fait très Icardi, oui, il y a comme lui. Attention, numéro 10 de Teredi, il prend le ballon, numéro 10, il y a personne là-bas, attention, il joue avec son demi, attention, et attention, le premier tir cadré de Teredi, directement sur le gardien. Allo. Waaw. Ah? Attention, numéro 5, Teredi, toujours avec son, attention, a jooni, Teredi ko jogii ballon, attention, récupéré par Kara, attention, Kara de Amadou Kara, qui récupère, Teredi récupère, milieu de terrain, attention, il joue, attention, a jooni, Teredi jogii ballon, numéro 10 de Teredi, attention, Laye, qui profite, ah, Laye, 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 qui rate sa passe. Umin ballon, umin ballon. Jaltaɓe Ndiaye, l'arbitre touche. On haɓi Max, kono Max o e nder nafaani.